Allah akbar laram yoy lare way landam fataya ni jamma jegelare pade nyari lare ndogo koy ni lare way landam fataya ni Asmaan di lare indiam piri jam jam boy landam fatayani Assalamu alaikum bandiraɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe fodde kame fandare to gollen gonir ɗon on calminama inde on manama e jettode sadi gondudinede e ndetare bandiraɓe en garti e yewtere men e haalirde men sen Aline Média yewtere men addumijo ma e kala alarba so yawno saaha heedi bandiraɓe to karallagal tigui rigui woni toon ko Aline Ly ga e haalirde nde huffi ɗum ko giɗo moon sehil moon Issa Amadou Diop ko Mamoudou Der woni to karallagal kahindingal ngal ha yimɓeɓe mbawa hettade émission tigui rigui no hannirta ni bandiraɓe hannde noon eɗen joddi goto e musidɓe men on woni Adama Sow tawi jeeya ko wuuro men juuɗi tawi kadi ko ingénieur mo ganduɗa yaari koto banggue hydraulique kono noon kadi ko adjoint maire commune mo Méri kadi ko responsable politique toon to wuuro men juuɗe ha toon to hakkude maaje e nder commune mo Méri ɗum noon hannde ko kanko woni koɗo men tigui rigui ma en jewtu e toɓɓe kewɗe eɗen gandi kadi omo ardi email mo ganduɗa ko fate banggue ñaamele gandi men tawi o waddata ɗum koye ɓen ɓe ganduɗa wonɓe caggal leydi kono fedde nde kadi konde international ha e Afrique ha toon to Europe ko wona ɗum ko eɗen mbiya bandiraɓe ma en jewtu toɓɓe kewɗe kono noon haade ɗum en dokkatmo micro o salmina ceerno Adama min calminima Issa Seydi Diop mi salminima mi salmini kadi hettoɓe ɓe foof e sen Aline Média e weltanadema kadi e wiide vraiment mboɗo hettima ñagoɗema Allah o kaltem taw ko ɓeydata nokkuji men ɗi ɓeydata kadi dental men ngal inchallah ɗum noon ma en mbaɗ yewtere nde comme no pecceten ni ɓen jewtu en tant que ingénieur to banggue hydraulique mo ganduɗa kadi ko kalfina ɗum ha hikkani toon to Touba en jii on mbaɗi toon golle payidi kadi ko toon gonnoɗa ɗum ko gollal ma ngal ganduɗa ko ɗum woni meccal ma kadi mboɗo sikki ko ɗum kadi Sénégal andirma kadi ko toon to hydraulique gonɗa hande holko mbawɗa artande en to banggue ndiyam Sénégal e tolno mum ha tengti e fannu onon mo kalfina ɗon o bon ko so banggue ndiyam no Allah waɗata ko wi fonction publique laamu nde waɗi kawgel 2012 nde makki jooɗi nde président Macky Sall ko nden cuɓaɗen e suɓaɓe Sénégal fof yen gartu liggoɗen e leydi men pettoɗen kadi ministére joguiɗo ko fate ndiyam donc no Allah waɗata oɗo saaha mboɗomi nokkuno wiya OFOR kañum toppiti forage uji Sénégal fof fadde wonde ujunaji 2 pawɗi forage Sénégal alhaali ndiyam kam ko leydi ndin daɗi hen lang sohlowo noon min fof ko ɓeydi tentinde haa ɗo Touba ɗo ɓen gummiɗo zaman o ne heewi ko juga ko nanɗon kono ndiyam ɗo ne manque kono laamu ngu si ne ummani ɗum ne waɗi ɗum kadi jonde mum wattindi tan ko alarba walla talata ɓennuɗo o conseil interministériel ko fate ndiyam ganduɗa premier ministre Ousmane Sonko ardi ɗum kala hawhoɓe liggotoɓe ganduɗa dilla e on banggue jooɗi mbaɗi réunion ɓe cuuɓi hen fodde wonde 50 alkuɗe e ganduɗa mesure aji pour yo waɗe ha ndiyam ɗam kadi ɓeydo kadi duumade nokkuji men ɗi ko yantiyam ko so banggue aduna o wonko wiye objectif de développement durable woni pandare ko fate ɓamtare
hen gooto hen catal mo jeegomo wiyata ko accès à l'eau et l'assainissement ko faate ndiyam e sénare ɗum aussi ɗo e 2030 hitande ujunaji ɗiɗi e capantati leyɗele aduna ɗi fof jiiɗi nokku gonɗo fof yo dañ ndiyam taw ala tawa e sénare taw ala e caɗele tawa ndiyam ɗam ne wona ndiyam labdam sénégal ko hen mahi ɗum waɗi nana dilline han yo ndiyam ala yo forage uji kesi mbaɗi yo donc eɗen hen min ñaaga han yimɓe ɓe mballodiron banggue par ce que laamu ne waɗa kono peeje goɗɗe ne keewi kadi partenaire uji ne mbaɗa kono kam ko ɓuri labde ko kam sénégal hannde ɗum ko haaju mum sénégal hannde ndiyam ko haaju mum haa tengti e dowreji ɗi woni ɓurɓe hoddere jeeɗi kono haa baŋnge waalo hannde en jii won joginooɓe forage uji ɓooyɗi hannde ne ɓuri jogaade caɗeele waɗi noon ko forage uji ɓooyde walla holko woni caɗeele maɓɓe kamɓe ne walla gure ɗe mawnu han kadi keftii forage uji kadi ɓe jogii caɗeele eɗen mbaawi limde heen ko wayno cubalel en ko wayno juuɗe en tawde ko nokkuuji men hannde haa ni ko wayno sura en e nana fuɗɗo arde kadi so en ƴeewi on nokku kadi wonɓe ngalaa forage uji ɗum fof kadi ko hunde ngannduɗaa fonde waawde daraneede hannde holko fadete e mon to on baŋnge onon bon ɗo sikki o fournino no arde hannde sénégal ni ko caɗele forage jibini ɗum par ce que caɗele nde ko baŋnge ɗiɗi women ngala ɗum ko saɗene han tan darinde kak women ngannduɗa ne jogii tenen joginni kadi rewani laawol fodɓe dañde ndiyam dañaani walla fodɓe wadde géré forage o waawa wurnude hoore mum waawa yeñcinde taw kadi yogay heewɓe nan jooɗi he ma duuɓi nogas kono a yii haa ko mbaɗi a yii haa ko moftini a yiɗa haa ko jooɗi ɗum noon laamu ngu rehi haa witti addi offort nana dara heen nana laamu ngu kadi addi peeje kese pour kadi forage o yo tutti forage uji yo tutti waawɓe jugaade ɗum ko ɗon waawi yeñcinede ko ɗon waawi waɗde ngartam kono aussi enen aussi koye heen liggoɗɗen kadi Allah waɗi kadi koto commune aji commune Miri Jeeɗen ɗum waɗi ɓurɗe kaaldaade e fof yoga heen mbiyata kam ko kaaraani kono meeɗaani heewaani commune de Miri donc en mbaɗa tiwoji ngaddem eɗen ngadda robinet ji eɗen ngadda machine ŋaaji taw ko so tawi courant kuppi yimo heɓɓitto ne waɗi machine ŋaaji taw ko pompoji to gonoji nder leydi fof e ballal Allah e offort ne waɗi heen hannde ko tiiɗi e commune de Miri donc ɗum ko darnema en tant que adjoint maire mbaɗirɗa ɗum walla mbaɗirɗa ɗum ko en tant que ɓiɗɗo nokku o adanoo ko ɓiɗɗo nokki o kono so woni adjoint maire hannde kadi offort ko min tan woni ɗon maire donc ko feccee koye maire uji sénégal fof fayi geɗal am ga meeɗa darata pour heɓde geɗal ma nawa nokku ma tan eyyi hay so tawi hannde wona ɗum wonno toɓɓere men kono en mbawa invité mbaɗono Adama Sow kuccidirene makko en kaldani makko faare fannu ndiyam ma yimɓe mbi on hay so tawi en gorani Allah kam en goori koye men ko ɗum tagno tan jubbude seeɗa ko faare banggue ndiyam a haalni hen darde mon e goɗɗum ha e forage uji ina joguira surtout ɗon sen garti ɗon guure ɗe en ƴewat mbaɗon Issa kalfinen ɗum forage tawi ala heblo mum ala juɓɓudi mum ala haydara ɗum ene jeeya ko waɗi forage uji kewɗi hannde e nder Fouta kalisaji mumen ñaama hannde so forage paani wuuro ene fonno wawde fewnande hoore mum yaara kene ñaago yo laamu walla no wulla taw caɗele ɗeɓe goytorto laamu ɗe kamɓe payi koye maɓɓe laamu fawani ɓe ɗum ne kadi en tant que ingénieur joguiɗo gandal e humpito mum holko gartata e wallude hen fuurankoɓe eɗum holbini par ce que tottaɗo yo jogo forage o ene huɓɓa machine o yimɓe ne jara ndiyam so tawi ligguey o moƴƴi ko on forage o wawi jibinde ni hay forage goɗɗo emin jiiya ɗum e sénégal hannde wuro ne wiye Refane 2018 nde min ngari hoon emin ngadda opérateur question ne wiye Aquatec min tawi koɓe jogima on capanɗe 6 millions eɓe mofti eɓe mahi kadi nokkuji eɓe joɓani étudiant ji mabɓe location taw koye forage e yaltata koɗo banggue men ɗo tuttaɓe ɓe jodnani ha yimɓe gandi ɗum ne yooɗi so tawi ñaaguima kadi laamu addi kadi waɗe kadi mawnikani c'est à dire mbaɗa ɗum publicité mi addi ɗum kono normalement sa géri a fotani ni fadde laamu gestion so moƴƴi a fotani ni fadde ya hokke pompe walla ya hokke groupe électrogène wadde joguiɗo gestion so tawi ñaaguima addama fotani fadaraɓe saabu ello koye makko ko lofiɗo ɗo woni ɗo ko lofiɗo fotani ñaago yaade saabu kanko fonno so tawi kay fammamo e gestion kay gestion fof jugade hoore mum par ce que forage ko liggogal ko yimɓe ne gandi so tawi toppitama ne wawi jugade hoore e wadde sen paami eko kalɗa ɗo ko on gaari wuuro ngo ganduɗa fewni forage mum ha watti yoɓe wadde kaalis forage ene wawi nattude e ɓamtare wuuro ngo tawi wona e forage wonan rendi eyyi ko ɗon noon kadi min mbaɗi kuugal min mbi ndiyam forage walla haalis forage yo rutte ko fate ndiyam ɓaade ko ndiyam addi ɗum yo faye ndiyam ɗum waɗi
so tawi aɗa yiiya liggima ha andi ɗum waɗi joyel sood pompe mofta par ce que pompe way kono neɗɗo hen ñawa pompe so paani dans ce cas so ɓaade aɗa mofti on telline walla cooda groupe jooɗo sa fayi groupe ma donc wone compte won nokkuji ɗi ngala ndiyam ƴeewa addude tiwoji kesi mbaɗa lelna ɓen keɓa ndiyam to haalis ndiyam yo heddo ndiyam ko ɗum woni kuggalaɓe heddi ko noon so naati guurɗe kadi han kadi waaji ɓe fof ko laamɓe saƴat tan mbaɗi min mahi maternité ɓe mbiya min coodi laaɗo ɓe mbiya min coodi gubbol waali ko isa ɗum noon ko ɗo tan ndewaten naaten e fannu to baŋnge adjoint maire Adama Sow a waɗama deuxiéme adjoint maire commune mo mairie hannde ko an woni toon sen naati toon hannde ɓeto commune o en tant que adjoint maire hannde somin dokkima konngol ko adi fof holko mbawata wiide min hannde to jaara toon e golle commune o e ɓamtare e ɗum ɗo ha kadi won gueɗal ngal kalfinoɗa annene ko an joguino ngal ɗon gueɗal holto jarta hen ɓiɓɓe commune ɓe ene paadi ɗum en jiiɗi andude ɗum saabu commune o duuɓi ɗiɗi hannde oɗon deeƴi oɗon mbi tek min donki andude ko jeeri walla ko waalo walla ko holtoon banggue mo gonɗa o kam min tawde en min kuccirema wonko ganduɗa hen on saaha kadi garana min hen ko laaɓi mi jaabere tawi andinma ko périmètre o c' à dire guesa jaabugol am ɗo haadata komin laamiɓe koɓe liggoɓe o saaha goɗɗum bala kadi Allah waɗi kadi ko monsieur le maire Aboubacry Sow kañum woni maire commune de mairie ancien DG de la SAED Mamadou Moussa Sow inspecteur trésor mo port woni premier adjoint min cadre lofor woni deuxiéme adjoint Yero Bey principal d' école de collège kañum woni troisiéme adjoint te goto fof nan diwal mum onon commune mairie sen dewi lawol Aboubacry Sow DG de la SAED Mamadou Moussa gonɗo trésor an gonɗo offort commune mairie en fonno wonde commune ɓurɗo welde e nder commune aji fof de saabu ardiɓe ɗum ɓe fof ko cadre uji kadi ko liggotoɓe yeero kañumne to banggue éducation ko toon dilla firti ene fecci e gueɗe ɗe ganduɗa ko yimɓe gone kadi oɗon jogui les 3 ingénieur ko weɓani hannde e nder commune aji fof ene laaɓi ko ɓe tan kalni kono sa ari ɗo rumde ɗo sima taw ɗon dawde holti waɗa ligguey keeri ɗo saaha donc firtidal min sobaɗa ara han ɗo par ce que ne wawi taw émission juutta min ɗo gonmi ɗo komi deuxiéme adjoint min jii coopération décentralisée relation extérieure kala ko fate jokkodiral commune o e caggal leydi walla e nder leydi ɗum komi koye commission woni hannde o mboɗomi heen mi waɗi atelier ganduɗa commission montama ganduɗa ko min woni président premier vice président ko chef de village Soubala Mbumba Dialkaɓe Mamadou Salif Diol deuxiéme vice président ko Ibrahima Ly yante commission Aïssa Ndiayem Abou Oumar Diallo kañum woni secrétaire général Tamsir Bass donc ɓe mbaɗi commission vraiment keeriɗo kadi emina liggo e ko commission woni e dow mum ko yeehi hannde ha oɗo saaha emin on sukaɓe won partenaire momin jogui e wonɓe France sukaɓe ne gummo Farayse gara en liggo e nder commune taw ko Farayse taɓe liggo joɓata ɗo mais ɓe ligganto ko commune sappo e nayyi nduɗo no paaɗen woni septembre emin jogui jonde mawde e commune de mairie woni suka goto walla koɓe ɗiɗo ni ɓe nelano ɓe gummi Farayse ɓe liggo e commune he eɓe cafta koɓe liggi ko en même temps fondation mawɗo ne wiye France volontaire ne ara e commune he kadi haala holko jogui hol faanare jogui o fata e commune o ko ɓuuri ɓadade han oɗo saaha en mbawi ittude sukaɓe commune o mbawa yaade Farayse no ɓen gadde ɗo ni kono koye jangde noon koye liggade kono kadi mbawa ɓeydude koye mumen ɓeyda nokkuji mumen donc banggue on commission min liggo hen ko partenaire uji kadi garata oɗon ñalawma woni so sappo e nayyi septembre paaɗo commission ne liggo ko fate ndiyam aussi en kaali ko fate aussi activité de développement so addama mi tottama banggam mi yahata mi hami timma yeeru han hannde ko waɗetano juude ko woni tumbuɗo Fouta Battere to noon suko garɗo Farayse o ko on sababu arde ummima juude han kadi fate commune par ce que yewtere wattende nde watte ko commune wuuro fof addat nela ɗum yimɓe ƴeewa ko waɗa ko holno sinirte e guure he holno yañirte e guure he pour dire ko commission ngaji ɗinne liggo jiida e maire Aboubacry kañum par ce que kañum woni guinol golle aɗa andi des fois kala ko waɗi ne metti to banggue changement ji kono sa ƴeewi kadi ne woni ko ɓeydat mo jogui hannde waɗo temps jot pour ɓeydade kadi darade commune o expérience makko expertise makko woni ingénieur uji ɗi mbiɗa ɗi tan nani hen kadi opposition par ce que ala oɗo saaha par ce que so tawi wiyama commune conseil ɗi foof han kadi jogui ko ɓoggol tan yo liggo ɗum waɗi wayno président Aïssa Mamadou Diallo ɗum gondani parti
kono kala ko faati hannde gestion marché ji ɗi jeereji ɗi ɗum koye ndigal makko jogi ɗum ko aissata mam wadde hannde en paami kono sen ƴeewi hanki onon ɗeɗo gayi kokkolli jaggodirnoɓe tammodirnoɓe gonɗum ɗon koye laamu woni APR toon gonno ɗon hannde laamu ngu yani ko Ousmane Sonko en ngari woni Pastef ko kamɓe goni ɗon mbete ɗum ala ko laññata seeɗa e golle moon sabu onon gonnoɓe toon ɓe oɗon joguino jagge to joguino ɗo sabu koye parti mo gonnoɗo son ballinoma hunde to oɗon mbawi heɓde mbete hannde ala ko ɗum laƴata seeɗa e jaagol commune o bon minen so tawi min jaggiɓe hane foɓe kaali e noɓe kaaldi kamɓe soɓe ngari hen ɓe ɓeydat men gilani haa ɗo min goni e poste uji amen ɗi par ce que no ɓe ngara hannde ɓe mbi kala jogiiɗo meccal jogiiɗo baawal keeringal suɓet tan ko yimɓe fof tuba ɓurɗo waawde o ɓurɗo heftineede o ƴetta place o donc so mbaɗi min noon tan mbiɗa min ngalaa sikki sakka heddi ko mawɗo leydi walla premier ministre ligganto ko nokku o jogii kilfaade mum ko joom wuro walla commune ko maire donc alaa kulli hal kala ko ɓe ciini il faut ɓe ngadda min ndewna ɗum yahantuma kadi so wiyama élection battidiɗo min banggam juuɗe jaaɓe bureau ji gonɗi honde fof e ballal Allah ko parti am gañi ɗum waɗi so tawi ko liggaade ɓe jiiɗi ligganade nokku ɓe jiiɗi dama mi yiyani hen kam saggo ganduɗa fof min mbawa liggodirde ko banggue ɓeyde ko nokku o ɗum ko développement oɗon mbawi sirti noon to jiyanɗe ɗo banggue politique ene laaɓi goto foof yaha fooɗano banggue mum to banggue ene laaɓi ko ɗon nattirten tigui rigui Adama Sow politique hannde Adama Sow holko woni yiyandema e vision ma to banggue politique aɗa heddi e parti APR mo gonnoɗa o walla ala jogui taɓalgol ngal walla yiyande wonde e waylude jaɓɓal ngal gonnoɗa e dow mum ngal walla ha joni aɗana heddi ɗo gonnoɗa sikki ala mi rutto tan no puɗɗorima politique ne nden komi ƴawetanoɗo waji ɓe mbiyatno tello mboɗo lusido rek ɓe mbiwo suusa mais joni noon ko min ɓuuri yidde joni ka ɓuuri yidde mana nan min ɓuuri yidde te kadi jiɗimi ɗum par ce que mo jogui hen miijo mbo jogui hen yiyande par ce que min jangdam so banggue politique ko leader hannde no ceerno woni kilifa so banggue diine ni almuɗo fof wawa wawa rewde caggal en ɗaminima woɗɗo nawi ɗum wotemi jahanin ha mbaɗa danka e becce mumen leader o aussi so tawi a wawa taccide ɓe pogtaɓe ha tacce ngoɗo o dundu baɗeɗo firti ka a liggaki min noon koye ɗin gonni gonnoɗa ko wadde koye wonde almudo a janggui joni a wawi hankkadi a woni leader ɗum jinmi ko hollude direction mo jiimi o no jiirumi ni par ce que il faut ko wayle yimɓe so jamanu change il faut ko yimɓe jaade e jamanu nden wiya ham meeting ne waɗa cubalel yaraham mum Samba Ruuda waɗa communiqué bandiraɓe fulɓe fof nene kewmbita oɗo ñalama yo kawɗo joni peeje ɗe ko kese aɗa wawi wadde meeting ma tawa yaltani galle ma ɗum waɗi il faut yimɓe jahade peeje kese mbawa kadi yencinde par ce que yencinde so banggue jawdi par ce que fodde wonde million ngaji en kewi waɗde million ngaji hen bonne gasoil mbaɗo c'est à dire ko développement durable woni ɓamtare duumeji par ce que oto sene yaaha min e yiyandam ko weeyo men ko bonnat ɗum par ce que émission wona donc wiide tan miijoji amen ko ni mi yaha kadi hami wiya min komin politicien mo ganduɗa mi meeɗa fiyede ɗum noon ko hakkille wawi famde ɗum mi meeɗa fiyede politique woni ko min hooram pour min ko nokku o gagne ho ko nokku o perta somin ngari hannde a woni kaade Allah hokkima heeɓi diplôme aji ma Allah hokkima ligguima woni fonctionnaire Sénégal aɗa wawi hedde Dakar aɗa wawi wonde séréli tawi ko séréli liggoɗɗa kono sa ƴetti a wi base ma ko Fuuta nde a yaha tan gasoil ma ko capantere ujunere firti an ko nokku o han jiɗɗa yo yolto ɗum waɗi ñalawma élection min pour min ñalawma fof somo dawa mi perta ha ko nokku o gagne o nokku o perta waɗi ko commisimi koɓe meeɗa wiide an haalto kalɗa walla an ruttuɗo jannuɗa par ce que ko ni woni philosophie am ɗum noon woni komi leader tan foti tonkude yimɓe ɓe aɗa anndi gurdam men politique wona ni o wondanema wala haaldema o salminmo pour nodduma téléphone so yimɓeɓe jiiɗima mo wondani goɗɗo tikkanma kañum ko ɗum noon min noon e mbadam e gollam ko ɗum jinmi ittude noon so banggue jaɓɓal par ce que mi hokkima yeeru tummude Fuuta hande ko waɗi ko sa wi juuɗe ko tambi ɗum ko ene tambiri ɗum ɗo ummaɗo ene ara ɗo wonɗa jiiɗa yiyande to banggue hem tan so banggue filfila politique ma andu ko développement woni ɗo donc ko ɗum jinmi yaajnete safde hokkude tonguide neɗɗo foof kono so tawi on jakori komi leader aussi il faut ko jaɓane en jogui ndimawu so banggue miijo mum ndimawu so banggue lawol ngo yiiɗi rewde ngo jaɓon kadi haaltirde mum ko koni ɗum arta e question mo mbiɗa o lawma keso mum ko gonɗa leader fof ka tongaɗo aussi par ce que hokkuɓema doole ɓe ko ɓen jogui ndimawu golle
ɗum waɗi fof duttintum koye base o ɓe ngannda waylo waylo waɗi min mbaawa jooɗaade min kaalda min kettondira ɓe kaala mi heɗo mi adda miijan ɓe keɗo min tonga min ƴewholdo min njaha ko laaɓi ko hannde komin liggotooɓe oɗo sahaa minen ngoni e mairie hee kadi yogoyaamen fof ne njaano élection ɓenno kañumen gañi donc kañumen jogii aussi gure mumen donc liggey noon laamu kesso arii yiɗi ko ligganaaɗo yimɓe alaa kulli haali ko minen ngonni bismotooɓe ko onon ngoni bismotooɓe mere hannde oɗon jogii yiyande onon fof son jooddima kaalɗon nanndiron ngaron tan tawton ɓe to baŋnge gollal ngal kam nan ɗon koko heddii mais baŋnge politiquement njaaɗon e laamu ngonu ɗo ngu eeyi ɗum woni ko mbimaami ko han il faut ko joom gollem ɓe mbaawa hokkede ndimaagu on baŋnge ɓe njettee déjà ko dillinaa so baŋnge politique fof ɓe jaggii heen haa min jaltii heen no min njiɗi ɓe ni hay sinno laamɗo min jiɗnoo tongutude o yettaaki kono minen kam contrat amen hakkunde amen e gure amen timmi donc maa yimin jottoo kaaldide laamu keso ngu aussi arii ene fuɗɗoo gollaade emin njiya ko ɓe ngaddata par ce que adda reeno koye juuɗe amen min mbaawa saɓtude min ndennda e commune o min ndennda e militant ndi min mbaawa kadi ƴeewde holde élection jahaaɗo kono alaa kulli haali ko ɓamtaare nokku o woni lantinooɗo eeyi ñannde ministre de la santé arii toon to wuro men juuɗe nde o ari nde kadi o ari koye innde commune o ko an kadi woni toon représentant maire ko an ƴetti toon konngol caggal ɗum holko gostondiɗon to baŋnge konŋi haa ko ngannduɗaa ko ɗum ɗo yimɓe ɓee ne mbaawa fadde ɗum to baŋnge cellal walla ni haa e ɓamtaare wonde tawi wonaa cellal tan to baŋnge kamɓe laamu ngu e ɗoon aussi ko maire Aboubacry hokki kam vraiment ndigal yomi yaami bismomo par ce que l' état c' est la continuité minen ngonan ɗon laamu neɗɗo laamu so ari ko minen bismoo ɗum ɗum waɗi bismimoom juuɗe jaaɓe o holla aussi ko watte on to baŋnge journée setsetal baŋnge reboisement baŋnge aussi ngurdam baŋnge santé kadi min kaalnima noon par ce que ko commune o fof doléance uji ɗum mbaɗa porté o holla ɗum won heen ko anndi won heen kadi ko anndina o ɗon sahaa o ƴetti engagement ji tiɗɗi wondema o daro heen hamin nganndo darima heen ɗum noon eminen ndewindo ko ɓaati ko waɗaani hay lewru ko ari e ko hooti en jogii yaakar tan ɗo e yeeso ma wat ko yiya eyi wonɗo nanaani wonde wonko fotnoo toon won heen ko fuɗɗi arde hay so tawii yettaaki nana e laawol wonde ko faare baŋnge juuɗe kam wonko fodannoo ɗumen ɗo sahaa heɓiima nana e laawol ar mbeɗa anndina en tant que maire wonko kumpirɗaa e ɗum eyi ko rewinno tan aɗa anndi politique ɗum sewi kadi ko ka émission aji men ɗi ko ɗo yettooɗo yaaji ɗum ɓaadi tan koye miijooji yettaaki han mbiya gumɗo jeyi ko memi donc pandoɗem tan en laaɓi ko min jaɓɓima en laaɓi ko min haali inde commune o en laaɓi aussi ko nelnomi komi yettinima kanko aussi o haali ko anni wadde donc eɗen ndewi ɗo inchallah so yonti han toon hen eyi han kadi hade men yaade to baŋnge Tumbuɗo Fuuta to baŋnge politique o en keddata toon seeɗa Adama Sow bayluɗo jaɓɓal jiɗɗo wonde leader jiɗɗo kadi tumtude yimɓe ɓee hannde holko waawi fadeede e ko jogori arde e balɗe en nganndi assemblée national nana haalee ɗo e le 12 ko waɗde desoudre ene waawi wonde élection ŋaaji goɗɗi kesi jibinee ɗo e lebbi tati onon ne holko woni heen darnde mon holko yiyat mon walla Adama Sow ene parini pour waɗde porté wonde député e candidat ji garoji waɗa liste mum walla waɗa coalition mo yaaji eyi ngadde ko cokki hen cokkiɗi noon président Yahamme Diallo wiyata kafeeje ɗe eɗen jiibi o sahaa ɗum waɗi en ndewan heen tan ko ƴoƴe bojel o sahaa président haali ko yiɗi woni au conseil des collectivités territoriales et conseil économique social o nilnu ɗum parti aussi mo gondema APR e groupe Benno Bokk Yaakaar nana aussi heɓno faya koye cokki mawɗi ɗum so gasi kadi yimɓe nganndo darde ko heddii ko noon wonde yidde wonde débuté walla ko wayi noon ƴeewam ne ko ɗo ngartam ɓuri wonde pour nokku o ko puɗɗiimi ko ham mboɗo mi yiya nana laya o sahaa woni Tumbuɗo Fuuta o woni action de développement woni haa junngo tongtunde hena tawi ɓe ngalano ɗum ɓe dañii ɗum ko ɗum ɗon kadi no layri haa addi goɗɗum ɗum koye nokku gooto wonno woni juuɗe ɗo 14 paaɗo ko réunion ngannduɗaa commune de mairie fof ara wuro fof adda suɓaama hay commune aji takkiiɗe ɗi woni mbooloɓe no bokke gollere Medina Diaji ɓe mbumba wo fof aussi min ngeewi to adda hon cuɓaaɗo ɓe caartane ko waɗa e dow mum ko
ɓe cakte mum ka aussi ko anniyaji projet ji ganduɗa partenaire ji aussi ma kollu ko jiiɗi wadde ɗon kadi ko faɗo wongo yaɓɓa firti han ha joni koye temps de travail liggey wona par ce que a woni mandat maire ko bilan jiiɗoɗa min kam direction am ko ɗum tan hen kirjintomi ko fate politique o il faut ko militant ji jiiye kalde kette par ce que joni natti woni politique ɓoyɗo no mbiyatni han nde ɓoyde information Dakar ko Dakar ummo ho ara Fouta joni ne adomi ɗoɓe gonni Fouta ɗo eɓe mayi juwaɗe e addude ko min ganda kono min joddo ni goto fof adda ko woni e becce mum yimɓe ƴeewa holko moƴƴi hen pour ɓenne en jii Benno Bokk Yakar noddi ñanden ko ɓooyani ko eɗen mbawide ko hiccanki tan wonno leader uji kewɗi jiyama toon kono Adama Sow an a jeyaka toon de Ama Waɓe en Amadou Ba en Cheikh Oumar an en jeyaka toon holko woni sababu jaaɓɗa koye Amadou Ba aɗa heddi hen walla ala keddiɗa koye Benno Bokk Yakar keddinoɗo Issa ka journaliste avocat Fouta mi henda mi joni ko journaliste international par ce que mi haalliɓe gila adan mami jaabo ko noon mbaɗɗoɗo hoorem galle te an jiɗɗa ko yaltinde mi kono ngal ɗo namdal noon alay saago jaabuɗa ɗo waɗi noon komi alano ɗo déjà par ce que koye ndiyam min liggo ho min gonno e programme maggal Touba donc ɓooyani o gartumi kono min kam woni hasi han mboɗo wonmi ko wiye he discipline du parti ko woni parti jogi ho tonngol wonno yaari ko hen jaami ha ɗo wattindi ɗo ko heddi hon ko tonge he tonguide kadi e halfimiɓe golle ɓe ƴeewe kadi holno foti yaarede donc hay option goto riwaka hay option goto jaggaka tant que aussi fodde haaldude kaldani ɗum noon wadde aɗa heddi ha joni eɗen mbawi wiide membre APR keddiɗo e coalition Benno Bokk Yakar ha jiya goɗɗum ko wona ɗum eyyi a tonggui tan ala ko namdal faaɗe en journaliste international a tonggui ɗum noon ɗo tan ndewaten naaten e Tumbuɗo Fouta eɗen gandi ko wiyete Tumbuɗo Fouta ko nogas e goho mboɗo sikki septembre ene jogori wadde no hewno waɗirde ni ha joni holko gartata hen e Tumbuɗo Fouta kadi wonɗo ari hande holto tolni e kadi holko jogori faɗede nogas e goho garowo mbere kono lelirno ni tan waɗirte walla ala no waɗi wayloji gondi hen bon Tumbuɗo Fouta ko e anglais mbiyat ɗum ko the français wiye ɗum repas a yii hannde internet a waɗi www woni th-6 1000.net 1000 ko MEAL .net donc so a ƴeewi ɗum ne haalanma ko woni heen hay ɗemngal pulaar ne winda ne tonga kono ko laaɓi ko han ko yen dutto e cosaan men yen mawnin nokkuji men yen mawnin ngalu men yen mawnin ñaamdi men gaarni on sahaa on ñalawma goo fof so waawi ruttaade e ndefuuji men ɓooyɗi ne waɗi cellal mawɓe kaali ɗum ne waɗi hen ngalu ko poɗɗa jiggoyaade de ɗum ɗon a jiggoy ha par ce que ɗon tan rema ma ɓeydan to baŋnge ngal par ce que a soodi ha baŋnge goɗɗo ɗon rema walla hayso soodama ko ɓi mawne walla bane gorko walla bane debbo kañum remno ɗum yeyma so kosam ndam so tawi ko jawdi ko kanko ɓiɗi yo yeyma donc ko économie o ko ɗon tan wonata ko ɗum dal min ƴeewi mawninde gila 2012 hitaande fof ne waɗde noon kadi goɗɗum ko wayno cosaan waɗe on ñalawma ko wayno activité ji conférence waɗe on ñalawma ko wayno kadi jogiiɓe balɗe cakta on ñalawma donc hikka ko le 21 nogasego septembre ɗum waɗa e nokkuji kewɗi e aduna he e afrique o wayno Mali en Benin en Togo en Burkina en Burundi en Côte d'Ivoire e Sénégal donc min noon rewinto ɗum to baŋnge leyɗe ɗeɗon donc eɗen ganni wadde ɗum kono ko laaɓi ko tan min yiyandam ko ɗum entreprise waɗo yiɗa ko yo ɗum jibinan ɗum huuɗo gartam so baŋnge fammamuye han ko aduna ko rullata ko gartam kadi so baŋnge ɗo gonnoɗa ɗo so baŋnge ɓamtare gummoɗa ɗon paya baŋnge goɗɗo gartam yeromi kokkami han juuɗe jaaɓe fuɗɗi ɗum ko gila 2013 ɓen joni nde fuɗɗa nde ko hitande fof ujunaji 4 walla ujunaji 5 nelde he ɗum waɗe ɓe mbaɗa hen balle mabɓe noon par ce que goto fof addata hen ballal mum ko wayno élewaji ɗi amical des élèves étudiants rewɓe aussi gardugol président Mariame Sall may Thillani ko fof jaggi hen dal dari darde mum ha ɗum jibini financement million ngaji 6
on financement laye gureji juudeji tati ɗi juude danima e juude jeeri e juude waalo haa ɓiɓɓe ɓen jibinande ɓen wonɓe Nouakchott wonɓe Nouadhibou wonɓe Dakar goo fof heeɓi heen kono ko tenti hannde ngannduɗaa ɗum ne jari simte en jari kadi wallite woni rewɓe wonɓe juude jaatɓe juude mawɓe ɓen mbi jinno ko machine unoo ko ɗum tagi min meeɗi dañde machine unoo taw ko courant waɗat ɗum fonctionné ɗum tumbude fof addi ɗum nde addi ɗum nde kamɓe ɓe liggi keeriɗo machine o dañi hannde ɗimmo machine ɗimmo nana e juude jippini kon ɓe jii haɓe mofti temedere ujunere ɓe mofti ɗon donc andi ɗum ko ni yooɗi ɗum jibini suka ummi farayse ari ne wadde e maɓɓe lebbi jeegom ne wallodira e maɓɓe kadi walli commune o to baŋnge ɓamtare rewɓe ɗum jibini 14 faandu commune mairie fof piɗowa ɗo siége amen ɗo golle ɗen cafte kadi haale kadi golle goɗɗe garooje ngannduɗaa mon partenaire ne ngara kaala holko mbaawi waɗde holno jiɗi waɗirde donc firti tan eɗuma laya te kadi ko jettoo kiiriɗo ko janngam hem tan c'est que hannde téléphone o whatsapp o wonaa noddirgel tan ko liggorgal par ce que hannde won wonɓe Côte d'Ivoire won wonɓe Bénin ma duuɓi sappo emin liggodira te meeɗa yiɗɗi men won wonɓe Burundi kono hitaande fof so ñalawma o yonti goo fof haɓat daro lang waɗa ɗum kadi weeni mbattinima wuuri kadi so ngarti kadi mbaɗa hoore noon donc ko ɗum woni programme o nana laya te kadi yettude kadi jagge wonɓe heen ɓe kadi wiide kadi ko dimmina men tan hakkunde men e nokku men e sahaa men ko heen gonɗen kadi so ɗum woɗɗi kadi ko journaliste ɗi ngoni heen a commencé par idi gayi walla DG idi programme o so ari kala ko faate média ko kanko tamboho ɗum gila woni radio Pété radio Fouta radio Bosse ha hannde ko walalde donc so wiima aussi mi haalima par ce que premiére en jiidiɓe ko way noon addi ɗum kanko waddi noon ɗum noon en jii tumbudu Fouta waɗata ko nogas e goo dar toon du so jeyɗo haaji ɗum noon mataw eɗen mbiyat tan président noddi heen yimɓe fof aɗa wuro ni noon won e maɓɓe waɗoɓe ɗum waɗanɗa noon kanel hannde kanel tumbude mum dunane volume mum ne ɓeydi o sahaa min da sens o ɓeydu volume o ko toon ƴetta walla kono ham o sahaa année fof e mbaɗa heen golle keeriɗe donc meeɗi yaade tawtorede geɗe men heewi noon hawrata komo jogii voyage hay oɗo so rewi laawol kala komo waɗi voyage mo so yaade caggal leydi donc ɗum waɗi noon kono mi neldat kam équipage média téléji ngara filme ɗumen rawane ko journaliste 2STV filme ɗum yalti e télé 2STV émission journal hammeli donc juude aussi cubalel mairie mbumba ɓen fof golle eɓe dillina ɗum sahalal ɗum noon en jogiimo weltare e joddade mo ngannduɗaa ko Adama Sow deuxiéme adjoint maire commune mo mairie mo ngannduɗaa kadi ko ingénieur to baŋnge hydraulique ko faate baŋnge ndiyam gollo toon to Ofor eɗen nganndi kadi ko kanko kadi ardii ko wiyetee mel hannde woni tumbudu Fouta hannde e ndeer windere nde kala en mbiyataa Fouta tan ko windere nde kala kanko wonnoo koɗo men tigi rigi en jewrii ko faate ndiyam en naati politique en naati ko faate baŋnge tumbudu Fouta hankkadi mataw en mbaynorto banndiraaɓe ɗan mais mbattindortoɗen konngol men haa jooni en mbaawa lebbi nayi walla lebbi joyi hannde nguɗo laamu ko laami ko laamu ummi juuɗe moon arti e nguɗo saɗa tonga walla saɗa ɓera hannde holko dokkata yiyande so walla saɗa jogii windande nde dokkataɓe laawol ngol ɓe poti waawde rewde haa ɓura yencude Sénégal ɓamto sabu Sénégal ɓamtima ko enen fof ɓamtata walla koɓe laami faade jooni so tawi ne waɗi heen ko woni ŋakkanɗe e caɗeele ko holɗum wonata minen kam min jettata Allah par ce que yogoyamen no mbiyani haanino nde ɓe laami par ce que piigol becce fiitaade becce nde muusino kono nde tottuɗaa puccu ya waɗɗo ɗon ngannda haa aɗa wawi mbaɗɗu walla waawa ɗon ngannda haɗa wawi mbaɗɗu walla waawa e ballal Allah gollaamen kadi haa jooni cimte o wiyee hannde pétrole e gaz mo Sénégal ko mbakki wirti leeso ngo ɗum woni sababu winde ɗon deftere wonde duuɓi 12 makki waddi oɗon mbakko ko wiyee BRT ko nan ɗon ko wiyee satellite ko nan ɗon donc golle keewɗe nana mbaɗee nana nan ɗon donc kamɓe noon ɓe ngardi ko miijo moƴƴo anniye moƴƴo par ce que go fof wiya ko yiɗde fewnude yiɗi addi lampe mo wiyon ko toon jiɗi nawde woni leader o tan calanakiɓe ɗum par ce que Sénégal aussi hokkiɓe ɗum on fan donc ko wallodirde man
kono hatta aussi sa haalino a fodi woodi ko ngakki hem kadi a jaɓat ɗum no ngakki minen min jeeya noon e wiɓe ni kamɓe ɓe ngal par ce que ɓe ngari tan min keɓat poste uji dow par ce que mbi ko joom gandal ko joom jaar jogiiɗo joom humpito te yogoya minen jooɗe ngol ngal kono nde ɓe puɗɗi gollade ɓe ƴeewi ko ɓolniɗe wutteji maɓɓe ɗi ɓe kulani wonde onon tawde ɓe mbino ko on pewnani onon gonnoɗo onon joguino gandal ngal e miijo ngo on mbaɗani koɓe jinno ko soɓe ƴettiri on wona même rythme tan gonnoɗo o wontata ɗum yoɓe mbaɗi noon mbini han ɓawi ko humpito so banggue ligguejo gandal goto yo faw puccu mum tan ƴeewe ɓunngu moƴƴuɗo ngu suuɓe donc ɗum ɓe mbaɗirani noon ɗum kam ko ngakkere ganda hewɓe ɗaminno ɗum par ce que ɓe kokki he exemple uji Côte d'Ivoire directeur général CDC donc min nde puɗɗi mbaɗirani noon kono firtani noon kadi ɓaadi koɗo lebbi nayyi hannde commissi eɗen mbawi famadde ɓe départ kono hamɓe ɓe gandu kam waji ɓe ngala maslaha Sénégal kam muñantaɓe haydara ko jaɓanno hay Macky Sall ko jaɓantaɓe donc ɗum waɗi noon ɓaadi o faya on natti woddude kafeeje ɗe noon doyen Yero Doro Diallo en tan kawrami hem inchallah noon to banggue politique noon ka mboɗo wawi wiide ka dewɗo miijoji doyen Yero Hamme no feewi ara heeɗo Yero Hamme no feewi saabu konngimo ko ɗiɗo corok en kafeeje ɗe ɗum kan kadi ka baɗɗo ɗum e hakkille ma ko kamɓe par ce que cuhlel sa yiiɗi kam mama heeɓa feccade kam mawɓe kam teddin ɗumen ko dañɗa o donkuɗa fof kam teddinɓe kettoɗaɓe ndewa vraiment e miijoji mabɓe ɗum wonde garmi de aussi mi tawɗon mawɓe Allah waɗi kadi ɓe kamɓene aussi ɓe kuufidama ɗum udditidami donc yalaha mum Samba Moussa Thiamem donc yallah moƴƴatmi donc pour dire que way sa yiɗi moƴƴude dal mawɓe kam hande Aboubacry Sow maire titulaire Mamadou Moussa adjoint Adama Sow deuxième adjoint Yero Bey troisième adjoint holno mbayɗon yindirde e joddade tawi ko reyno tan oɗon nayoɓe oɗon joddi oɗon kaala ko faate banggue commune o mi jaggani dato kono kam andi min gondani mine Mamoudou e Adama ko Dakar ɓuri wonde nde min batidi joddade ko nde min dañi komin meeɗa wadde ittude boñ haalis toute étudiant e commune o min dañi tafaɓe mbimam tafaɓe Mamoudou e Adama e Abou le fait que min gondani e nokkuji ɗum waɗi aussi par ce que yalwa okkude commune o ara tawta min ga hen ɗum waɗi ene faamo on banggue kono min on ñalawma min ndendi chèque million ngaji 6 yaltina pour étudiant ji hikka million ngaji 10 kadi itta he faade étudiant ji kono l' essentiel ko emin kumponirani so banggue ligguey kadi emin gofo aussi ɗum woni ɗon e timmi ɗon ne dari ɗon heddi ko noon sabunde ɓe mbi wawa ɗum fot boppam mais commune moɗo ɗe balle ene haaɗi de commune o halfilmin emin tan eɓen jogui kiruji eɓen jogui eɓen ɗon dal commune eɓen jiɗi jaam kañumen moƴƴin ɗum dande woni gonga saabu duuɓi joyyi kewaji ɗi ene keewi kewani gasi koy ɗum noon hol konngol ma cakkiringol holko mbaynortoɗa bandiraɓe de ko weltanade ɓe yafnade ɓe par ce que commune koɓe suttimin ko ne mawni kadi o sens mawɗo puɗɗa e politique tan peccoɗa to banggue ɓoggol lefol wonde conseil municipal famɗani wonde deuxiéme adjoint au maire famɗani c'est la troisième personnalité de la commune commune o ma on ujunaji 20 neɗɗo waɗi ko weltanade ɓe e yafnade ɓe par ce que sinon sago vraiment doléance uji tellotoɗi ɗi yidde haaldude nde taw fof ne newi donc yoɓe ngandu han min jejji haani changement ɓe tottimin o dongal ngal ardi fof teddugal par ce que exemple no hannde min nde gummotomi juuɗe emin mbaɗa vote pour wonde adjoint ji ɗi ngal ɗum koye conseil 5 te commune o ma won conseil ji 4 ɓuura ɗum ko ɓeeno goota mbiya won adjoint te fof woota firti ko gure kewɗe jaggi hen de ko woni ko woni no ko yettudeɓe kadi andindeɓe kadi cuusal ngal casal ngal coftal ngal haydara usta so taw ɓeydi
ɗum noon adama nan ɗo wadde koko paari no mbiruɗa guila adan ni ngolo ko yimɓe ɓe duñannoma heen ngolɗo ko an buntini e nder ma e he pour pour tawrede politique o joni fof mbiɓe takka sirip nin ci batte ɗum noon bandiraɓe heeɗiyankoɓe Sen Aline Média koɗo men wonno ko Adama Sow mo ganduɗa hannde ko adjoint deuxiéme adjoint maire ingénieur to banggue hydraulique gardiɗo kadi Tumbuɗo Fouta hanki kanko wonno koɗo men tigui rigui e yewtere men Sen Aline Média eɗen jetta no mbiɗa ni bammodi bemnanɗo en hannde ha ɗo e nder studio Pindi mbawɗen wadde ɗo enregistré oɗo émission vraiment eɗen jettamo e dendagal gollotoɓe ɗo e Pindi kala jettama jarnama noonne kadi directeur men Idy Gaye en jettimo en jarnimomo en ñaganimomo kadi Allah moƴƴere eɗen jetta dendagal kadi autorité ji gonɗi e nder commune mairie andi ɗiɗɗi noon e balla men le 14 o pour commune de mairie o wuro commune fof yo addu nelaɗo mum ante commune aji takki ɗi gadda nelaɗo mum nogase goo Tumbuɗo Fouta ɗum kadi bawɗo fof aussi yo jokkodire men ballodiren kadi mbawa hoɓede hen nokku o kadi mi waɗa hen kadi ne ballal mum inchallahu rabbi ɗum noon no wiyoni nogas e goho ko Tumbuɗo Fouta ñande sappo e nayyi ko ganduɗa ko baatu mawgu pattamlami ko faate banggue ɓamtare nder commune mo mairie kono commune aji ɗi fof ne invita hen guure ɗe kadi wuuro foof yo addu nelaɓe mum pour mbawa arde tawtere oɗo ñalawma nelaɗo goto foof ene nodda jayndiyankoɓe kamɓen fof kadi aɓe nodda Adama Sow no eewi on ñalawma yon gar kawtoon hen pour wawde saktude gueɗe ɗe e sarde ɗum nde wonno ɗum kadi ko gollal manggal en jetti foof en jaani foof Daouda Holti Dia en kamɓene ko yimɓe mawɓe wonɓe e nder commune o eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe eɗen ñaganoɓe Allah moƴƴere hay ardiɓe onon foof Issa Diop noon ko Issa Diop commune mo mairie taw gadiɗo wadde mi wonanani ɗo hay goto gonanmi ɗo ko dendagal yimɓe wonɓe commune ɓe dilloɓe politique eɓe dillani ɓamtare foof kala cohluɗomi mboɗo sohli ɗum kala kadi jiɗɗo haaldude hen walla jiɗɗo jofnodirde hen jiɗɗo gollodade hen mboɗo yiiɗi gollodade mum mboɗo udditini dame ɗe moni foof yewtere nde ko yewtere men enen foof ko foof yo addu hen miijo mum adda hen yiyande mum ɗum woni ko nafata en ko naftata en to karallagal to wonno toon ko Aline Ly ga e haalirde nde hufno ɗum ko Issa Amadou Diop en jetti mo ganduɗa ko Mamoudou Der jeeya toon to Sylla Rewo kanko tigui wawi wallidde en ha yewtere nde wawi heeɗede e fannuji ɗi kala e nokkuji ɗi kala ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe no kewɗen wiide ni en calmini foof en juurima en jetti en jarni en ñaganimoɓe Allah moƴƴere juutde balɗe moƴƴude battane ɗum noon en calmini mawɗo Adama Sow kanko tigui wawi woppude haajuji makko e hammuji makko tigui rigui ha yewtere nde wawi yuɓɓude e wawi fewde tigui rigui no hannirta ni ɗum noon jamto jamga jamɗo hakkude ɗo yo Allah waɗan en jaam ha saaha goɗɗo e yontere wonde e yewtere wonde so jeeɗo haaji Allah jarama on jarama Allah akbar laram yoy laare laram yoy laare way landam fata yaani jamma jegelaare fode ñaari laare e ndogo koye ni laare boy landam fata yaani asmaan sidi laare e ndiyam piri jam jam boy landam fata yaani